Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on duwanama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum taw hay goto firtata bisimilla moon e haalirde Océan FM capanɗe jeenayyi e jeetati toɓɓere jeeɗiɗi konngol immorade ɗo e sodida Dakar lamorgo lesdi Sénégal hande ko alarba balɗe jeetati e lewru setto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego ruɓindo moon jayndeji dey arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande jayndeji kewɗi de ɗi dawi hande e kopporeje ɗe ganduɗa de laamu yekkitta ɗe hombo ɗe totta galleji jayndiyankoji ha taki noon ɗum noon ɗum addi bolle kewɗe ɗe ganduɗa de saabu woodi dañɓe woodi ɓe dañani e ni no yahanirani woodi weltiɓe hen woodi ɓe beltaki hen ha taki jaynde Sud Quotidien windi ko gestion et répartition du fonds d'appui et de développement de la presse 2025 l'État déroule le CEDEPS se braque hina wayno de ɗen ɗon kopporeje biyeteɗe fonds d'appui et de développement de la presse 2025 hina wayno e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyide ɗen kopporeje ɗe laamu ngu waɗi no miijori ni waɗi no jaggiri ni ko noon foti yahanire e si noon goomu biyeteɗo CEDEPS de kam mbo darima mbo ferli kosɗe e si noon mbo hofi juuɗe saabu kamen nino laamu ngu yahaniri ɗum hina wayno ɗum welani ɗumen noon tigui jande ɓesdiri hen au total près de 1,9 milliard de francs CFA ont été distribués à 164 bénéficiaires sur fond de modernisation des procédures hina wayno de ko tolnoto e milliard goto piccal jeenayyi e kopporeje men dey ɗum feccidirama e ko tolnoto e guure jayndiyankoɓe tolnotoɗe e temedere e capanɗe jeego e nayyi noon tigui jaynde nde windiri ɗum e si noon tigui jaynde wi ko très critique sur la gestion de cette aide de la presse. Le conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal CEDEPS se prononce ce mercredi ina wayno de ɓeɓe ganduɗa kamen goni on ɗon goomu biyeteɗo CEDEPS dey woni conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal hande ma ɓe pottu e jayndiyankoɓe gam kamen ne layde hono ɓe jiiri nden ɗon feccere waɗande e ɗen ɗon koppareje e wiide jaynde Sud Quotidien. Jaynde Le Soleil wi ko gonga de saabu windi ko appui aux médias le FADP 2025 détaillé hina wayno tigui tigui de jaynde nde yiɗi wi ko ballal beɗetegal e guure jayndiyankoɓe de hina wayno o yalti ko hen e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi de ɗum laɓɓinama no fewi e wiide jaynde Le Soleil saabu ɓesdi hen ko Abibou Dia directeur de la communication l'objectif n'est pas d'exclure mais d'encourager les médias à se conformer ina wayno de o maganaɗa ka woni directeur communication de inde mum ko Abibou Dia de wi ko hay goto beraka hay goto woppaka e si noon sa yi wotɓe keɓani de ɓe mbas rew e lawol ɗum noon ma ɗum wallu ɗumen ha janggo jaam ɓe ɗaɓɓa kayitaji ɗiɗi ɓe poti dañ gam ɓe tego e bolol siko feccere wonde ari ɓe mbawa heɓ ko foti ko heɓe jayne de ɓesdi hen plus de 1,09 milliard de francs CFA aux radios communautaires et à la presse privée hina wayno tigui tigui de ko tolnoto e milliard goto piccal ndiga e jeenayyi de weeɗama radioji biyeteɗi radio communautaire e si noon galleji jayndeji ɗi jillaka e laamu e wiide jaynde Le Soleil. Jaynde Le Quotidien de wi kam feccere nde de ko feccere fowru tigui waɗa e ɗen ɗon koppareje noon tigui jaynde windi ɗum fonds d'appui à la presse des sous d'une répartition la part du lion aux structures de l'État hina wayno tigui tigui de ino fowru feccirte de wiyata ko ɗum ko dembaruji ɗum ko fowruji ɗum ko yegenji wayde wayi foof ɗum arti e ko fowruji ko noon tigui jayne de windiri ɗum hina wayno de e jayndeji ɗi ganduɗa hiɗi jowi e laamu de kamen ƴetti tigui ko ɓuuri ko mawnu e ɗen ɗon koppereje hina wayno won yejjitaɓe ɓen noon hina hen jilla jayndeji jillaɗi e des médias hina waɗi noon jayndeji jillaɗi e GFM avenir communication e goɗɗi kamɗi de ɓe jillaka hina wayno noon ɓeɓe ganduɗa kamen jilla e CEDEPS de kamen hande tigui maɓe potto e jayndeyankoɓe e wiide jaynde Le Quotidien. Jaynde Le Parlement de wi ko omo ganduɗa ka woni Guy Marius Sagna tawa ko piiliɗo lefol suudu sarɗiji de woodi ko fukti e ngal ɗo duɗal tawgal guiniral ngal Cheikh Anta Diop noon ha tengti e catal mum biyetegal faculté des sciences et techniques kam Guy Marius Sagna de wi wot koppareje ɗe ganduɗa heɗe jooɓe ɓe ganduɗa de kamen liggoto ko jelli waktuji ɗiɗi ɓe ponno liggo woni heure supplémentaire woni heure complémentaire de wi ko ɗum taki ha
joni mawɓe ɓe ɓe ngala ka ben goni e ngal ɗon catal de ɓe dirtota ko ɓe jahata te ko sukaɓe ɓe mbawata ar tawa noon heɓe jogui ɗereji mumen woni diplomaji mumen noon tigui jayna nde windir ɗum à la faculté des sciences et techniques. Le mode de paiement des heures complémentaires est devenu le principal obstacle au recrutement des jeunes diplômés, disent-ils. jayna nde ɓesdi hen ko ɓe ganduɗa ka woni Guy Marius Sagna de wi ko tigui noko en ɗon koppareje ɗe ganduɗa nde eɗe mbeɗe woɗɓe e jangguinoɓe tawa woɗɓe ɓe ɓe keɓadi noko ɗum kam koko rewi lawol koko rewi bolol e wiide jayde le parlement. sappo e jeeɗiɗi milliard uji gadduɗi duko hakkude wuuro wiyetengo Sertem e nder FJD hina wayno ha ɓe jaahi toon to suudu ñawirdu de hina wayno ha joni gonɗon duko de hongo ɓesda abbo yesso saabu Sertem de hina wayno wot ko nder FJ yaltinno gam laɓɓinde ko rewi ko hakkude mumen e si noon go wuuro wiyetengo Sertem de itti foof weddi e lakde saabu wi ko haydara ko woni hen gonga non tigui jayde l'évidence windiri ɗum scandale à 17 milliards francs CFA. Sertem révèle les incohérences de la DER, ce que révèlent les documents internes hina wayno tigui de wot ɗereji ɗi ganduɗa de ɗi jurna ɗi jurnita de hina wayno gongo on de mbo heedi sengo wuuro wiyetengo Sertem e wiide jayde l'évidence non tigui jayde l'indépendant ne wiire ɗum saabu wi kala ko DER FJ mirno gam laɓɓinde ɗen ɗon koppereje holoɗe natna wuuro ngo wiyetengo Sertem de ngo mirti ha laaɓi weddi to galloyol toya non tigui jayde windir ɗum scandale du marché de 17 milliards francs CFA. Sertem démonte la DER FJ hina wayno de gonɗon wuuro Sertem de wi kala ko DER FJ wino de ɗum kam hollirama ɗum wona gonga ha taki noon kamen ɓe ƴetti eɓɓoji ɗi ganduɗa de ɗi kolliri tigui ndeke DER FJ de jogonino ɗum en koppareje ɗe joɓaka ha joni hina wayno tigui jayno de ɓesdi hen ko une avance utilisée comme écran de fumée. Le mythe du coût à 25 milliards démoli hina wayno de jayde l'indépendant wi ko koppareje ɗe ganduɗa DER FJ de hombo ɗe fotno weɗɗa Sertem de ƴettino ko tolnoto e nogas e joyi e milliard uji de holliri tawa noon ɗum kam hina wayno tan ko ɗum curki rek ɗum wondo e si noon ɗum wona jobdi teguide e lawol e wiide jayde l'indépendant. jayde la libération de artiko e ka guyka mawka ɓale baɗanoka e oɗo banque biyeteɗo IBI de non tigui jayde winde ɗum hina wayno de haysi tawi ɓe jaggaɓe nder Sénégal ɓe joɗino heɓe mbaɗa on ɗon ligguey bonɗo de ndeke lesɗele sappo memama hen e kan ɗon guyka bonka non tigui jayde windir ɗum vaste fraude à UBI. Le Sénégal était la face visible de l'iceberg hina wayno de e nder Sénégal de ɓen tigui joɗino gam wadde kan ɗon guyka e wiide jayde la libération ɓesdi hen la mafia a frappé dans 10 pays en même temps hina wayno tigui de wot hen e bankuji gonɗi Dakaru, Thiès, Kaolack e goɗɗi ɗi ganduɗa hiɗe nder Sénégal de ndekete ɓen ɗon wuyɓe de ɓe ndewi Libéria ɓe mbaɗi ɗon kan guyka ɓe ndewi Guinée Conakry ɓe mbaɗi guyka baka noon ɓe ndewi Côte d'Ivoire mbaɗi toon kan guyka ɓe ndewi Burkina Faso ɓe mbaɗi toon kan guyka ɓe ndewi Togo ɓe mbaɗi toon kan guyka Maline woppaka guyka ka waɗama toon Kenya guyka ka waɗama toon Tanzanie guyka ka waɗama toon e si noon République démocratique du Congo guyka ka waɗama toon ɗum foof noon siko tawi ɗum ƴewtidama ɗum limama hino tolno e milliard goto piccal temedere e capanɗe nayyi e tati million ngaji tawa noon ko ɓuuri ko hen heew e nder Sénégal ɗum waɗa e wiide jayde la libération. Gasnirten roɓindo jaydeji men hande de ko Rewmi Quotidien Sport Plus de saabu wi ko Ligue des Champions le Bayern de Nicolas Jackson ba le Real Madrid hino wayno de kippu o mbo Nicolas Jackson woni tawa noon ko Bayern mbo wiyetede kambo fooli Real Madrid ɗum noon wayno ko e Ligue des Champions ɗum jilla hino wayno kippu goɗɗo biyeteɗo Arsenal de kambone mbo fooli o kippu biyeteɗo Sporting e wiide jayde Rewmi Quotidien Sport Plus. bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.